خنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه يلا يوم دum do fo moƴƴere eyo daka o ko wona ɗo ko fof kala hen neɗɗo ina yurmodira e goɗɗo ina andodira e goɗɗo ina wonira e goɗɗo ɓe coccodira haa ɓe gona kamɓe te koye maɓɓe ɓe musidi sababude Allah e sababude koɓe ngari daka o daka noon fuɗɗode mum nde to fuɗɗi to ina juuti ina yaaji e wonno eɗen gandi e suufiyankoɓe ina luloytuno e nder ladde nde e rewde Allah hay kanko sinelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo luloytuno o wona toon to nder ladde to e nder hayre nde omo torrewa Allah e ko ɗum yahata ɗo ha hande ko ɗum woni ko yahata ɗo ha hande ɗum noon kadi en jettigi ɗum Allah so tawi noon woni ngal ɗo dental polngal ni ina juula e dow makko kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam alay sago kanko ne kadi o jengganat leñol makko ngol e hokkude ɓe malu eywa ɗum waɗi kanko gurdam makko ɗam fof o waɗi ɗum koye ɗen gueɗe tati ɗum woni gueɗal l'islam gueɗal sunna e gueɗal cheikhna Ahmad Tidiane lawol mum so ina wona nayyi ko jokkere en ɗam nde ɗum kanko ko gandiraɗo ɗum waɗi hande ɗo eɗen poti yewtude ko heewi kono noon ɗum wonko sual mo ganduɗa meɗe namdo on yewtuɗon ɗum moƴƴi dakaji ɗi ina foti mbaɗon vérifié ƴeewon ndeɗo hitande ko ga e daka ndeɗo hitande ko ga e daka ndeɗo hitande ko ɗo gandon nokku fof a yiɗe daka aynumaɓe hitande yimɓeɓe leɗɗe ɗe warataɓe toon kamɓe koye maɓɓe on daka wattaka ɗon ɗimmo ala rutta kadi ko raɓa ɗum woni ruttade deɓakkumbato wiyete deɓakkumbato en gandi ɗum no foti andude hitande nde e dow tonggol moƴƴol tonggetegol to misal joni a yi ina windi ɗo e kayitaji am ɗo wonde daka e ayno madi to leɗɗe ɗe mbarno yimɓeɓe to ko 70 kamɓe ɓe waɗi kono noon minen miɗen mbiya ɗum ko 69 waɗi ko 69 waɗi sabi sa ƴeewi no wiyete daka o no wiyete juma men Madina mawɗo o nde diida koye décembre de 27 décembre diida ñande samedi e nder noon ko diida ko yontere mum yontini samedi dewtuɗo hen o ceerno Hammadou Misra natti o addaga Madina ga ay joni kala mbiɗo ko 70 nde wonno 69 o ina ɓaɗodiri e 10 o kamɓe ko ɗum ɓe calculé ɗum tan hono no nanirta Madina Gounass ina wiye 1935 kono en anda ko 36 alhamdulillahi rabbil alamina eyyi a namdima namdal kimmugal kanko Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala anhu yimɓe makko o wonko gandeten to zahir wonko en gandata to batin ko suuɗi ko kono enen eɗen gandi nde o gollata ɗo golle ɗe ko anniyino ko ina mawni goho ko dewe Allah e neede yimɓe ɓe e neede diine neede yimɓe ɓene kadi e sunna neede yimɓe ɓe e laawol cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu sabu sahaa fof so daka aranoma ina waɗe toon ina waɗe guese dawi ɗi ganduɗa ɗin ko heeri pour guese ɗe ko holla ɗum yimɓe ɓe wona jari hankkadi ko golle guese e golle diine l'islam ko gandanɗa hoore ma so tawi ɓe dakima ala ko ɓe dakanto ala ko ɓe wonata haaju maɓɓe so wona Allah enelaɗo mum sallllahu alih w sallam e laawol cheikhna Ahmad Tidiane so a yimɓe ɓe jooɗama dental ngal kawama dental ngal jiiɗi wonde e dental ngal ko sababude ɗum ɗon ndi needi ndi o neno en ɗum noon waɗi nden so dakanoma ɗo joni kala ko wonno e kulle ɗum fof yiyetake so yiyamane kadi loratano a yaani hay ɗo ɗo gonɗen ɗo joni so kono ko goɗɗo gonnoɗen tawanno buubi ina keewi e hoore men kono joni hay ɗum fayde a yiyatano adan mutlaqan
ay joni ko wiyete ina filta seeɗa e kullon ɗum ɗo fof ko joni kono hay ɗum ayyata fayda en jiini gonirɗen ɗum woni Daka Fuutankoɓe mbiyata ko luloyade sa luloyima noon won haaju won sohla mo luloyaniɗa sawa on foti ko gese walla ko kiwal denal gese walla ala ko telɗude e rewde Allah wondude e Allah gollal islam o kanko noon ko ɗeɗo fof o nawdi ɗum hen o waɗi ɗum e nder heen ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamina dokke ɗe mbayi hande no mbayi ni en jii kadi no wayi en jii kadi ko en jiyano masalan ɗum o meeɗi min wiide ayi oɗo neɗɗo ɗum woni ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu taala an o wi so jawanimo deey so jawananimo deey on dañat ko min e hoore am mi dañani e makko ayi hande no alhaali o waɗi ay président ara uddidde ɗo Daka enen en dañani ɗum e Tansigil Hajama Saïd ha yetti 1980 joni ay kanko no Allah eltinanimo ɗum ɗo newnanimo ɗum ɗo fof ko e nder sirruji ɗi namdiɗa ɗo joni ɗi ko hen jeeya alhamdulillahi rabbil alamina kamɓe nde wonno Allah ko kawniɗo Allah no longina ɓe gueɗe ɗe gandanɗa hoorema taw koye ɓerɗe mabɓe woni ɓe peññinani goto e almuɓe mabɓe gonɗuɗo feññinanamo ɗum ɗon enen eɗen gandi ceerno Aliou ceerno Ɓoki Diawe ceerno Aliou ceerno Ɓoki Diawe ceerno Mouhamadou Lamine Kay Heydi soɓe garina ɓe jahanno to guese ɓe liggo toon hay soko balɗe ɗiɗi walla tati ɓe garta kono ayi o dakamme moɓe keɓanno toon e ndeɗo ladde mettude e ɗam ɗo gonam cattuɗam e gurdam cattuɗam ɓe tawi ko ɗon Allah heɓoto nde woni noon jumri no weeli kono piɗanɗe nan toon tamaro no weeli kono juwanɗe guiye nan toon kanko e on ceerno Aliou ceerno Ɓoki Diawe ko e jeeyaɓe fuɗɗade Daka o jeeya kamɓe ko wayno makko ni joni e ceerno Mouhamadou Lamine Kay Heydi ha yettani ɓeɗo seremɓe meɗen ɓe ganduɗa ko ceerno Ahmad Taifa en gandanɗa wonma ko ceerno Mouhamadou Ɓalejo to Guinée to eɓe gandanɗa hoorema ko ceerno Oumar Lam en e ceerno Moussa Niang en e ceerno Mouhamadou Diop to Welingara en e ceerno Bocar Hassane en e ceerno Doudou Agne en e ceerno mo gandanɗa hoorema ceerno Oumar Fidior en on fof adi ɗo huɓɓude ɗuɗal ceerno ngal wondude e almuɓe ɓe ɓeɗo fof ha yettoyi to haaɗi e to ceerno Oumar Settu en eɓe joguino groupe mabɓe kamɓe tigi ndenni ɓe mbi ceerno minen ndeno min beltori e ɗeɗo balɗe ni emin jiiɗi ɓeydanamen balɗe tati komin mbaɗata ko ha ɓurani ɗum waɗi noon ceerno yo bisimilla ɗum noon en ɓeydi ɗum ɓe mbi ceerno balɗe no foti o wi balɗe jeenayyi ɗum woni daaƴe jeenayyi Jawharatul Kamal ko janggueten ɗo ko daaƴe jeenayyi woni hen ɗum woni ɗeɗo balɗe jeenayyi ni o ɓeydani ɓe ɗum hankkadi ɓe duumi hen ɓe goni hen seeɗa seeɗa heewani ha ari fuɗɗi hewde sahaba mum Daka arino tawa ko ceerno e hoore mum radiyallahu taala anhu ƴewata no ɓe gurdi toon ila ndiyam mabɓe ha e ñamde mabɓe e alhaaliji mabɓe foof kono nde yeehi ha en 63 62 wonno Daka bustani yimɓe hankkadi puɗɗi hewde woni hankkadi doole o wawata jogade dental ngal ko moni foof tan yo addan hoore mum toppito hoore mum tawde koye jihadi woni ko ni yimɓe ɓe gari hankkadi mbaɗi gaddorde jooɓaji mabɓe ɓe gona to guesa to ko yonti hen gollede on saaha foof ko ɗum gollete ɗum so tawi ko soppere so tawi ko soppere baaba so tawi ko irtude jullaji ɗum ɗon foof waɗama hen to on banggue toon ko ni ɗum wano e a namdima toɓɓere himmude no feewi a yii nane ko gaɗoriɗen ko mbiɗen wonde ko l'islam dina l'islam o ɗum woni jamaka sa nani caaliki ko sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam
sa nani ko wiyata ngesa walla gaynaka ɗum ɗo fof ko beele tijjaniyankoɓe guura ko laaɓi ɓe keddo e ko laaɓi soɓe duƴima ko laaɓa soɓe kaali laaɓa soɓe golli moƴƴa ɗum wonno kabaru anniya makko oɗo sabu min e hooram ko sakkiti ko mi yaadi e makko ɗo to gese mbaɗo gesa aynuma ɗo sigeli oɗo ɗo hakkude ɗo joni aynumoɓe min tan e makko mawɓe ardoɓe fof o acciɓe to suudu to wonno to o wi paade kam ɗo mi ara kanko min ɓennidi min jeehi e nder gesa he gesa mba ko maaja wonno kanko Sidil Haji Hammat Saïd Diaty o woni e ɗoftade maaja o min noon nde wonno on saaha komi suka mi anda mbimomi ceerno o winam mbimi ɗiɗo jalluɗi ɗi ɗofata ɗi eni jooɗi pour am joni ɗum ko bonande kanko Sidil Haji Hammat Saïd o heɓɓiti o wi tokora mate a anda hay enen si en ustatanoke moƴƴani enen tigui sen gustatanoke joni moƴƴatano ɗum waɗi ñande hen o huccide am o wi kam tokora hay soɓe garanoyima otoji kanŋe rem ɗum waɗi on duwa o jaaba miɗa rema ndungu e ceeɗu jaaba e am e ɗum noon neɗɗo nehirowo noon kollirowo noon ha hay si tawi woni ko farilla lootete o darotoon o wiya ko ni waɗirte ni waɗirte on keɗima ɗum e kasetaji ɗi o waɗino ɗum kadi pratique yimɓe jii holli ɗum fof yimɓe ɓe andi oɗo kay ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eywa ha Allah addani en oɗo ceerno oɗo kadi ceerno ɗo darinoɗo kanko ceerno radiallahu taala anhu oɗo ko ɗon dari ko waɗi tan noon minen kam komin gandi oɗo ko min gandano ɗum Sidil Haji Hammat Saïd radiallahu taala anhu kono oɗo no min gandirimo ni o meeɗa loode o meeɗa ñoode o meeɗa toñde o meeɗa hippade hay neɗɗo goto e aduna kanko oɗo ko ni Allah waɗi mo ni ala sago Allah hokkamo ko hokkimo ɗo hande ko on toon bange ko ɗon wayi jeeno e mawɓe dawol ceerno Hammadi en ceerno Oumar Alpha en ono meeɗi ɗum wiide an won hakkude gallam o tan e Jamaka ne Madina Sinthiane ne heewi julle an kam ko ɗo woni sasima ñande foof ceerno Oumar Alpha woni kañum ko soppude julle ɗe hakkude galle makko oɗo woni hande ɗo e Jamaka ɗo woni hande ɗo eyyi ko ɗum woni mana Jamaka e golle l'islam ɗe ana mbima ganduɗo seeɗa kanko to ceerno Hamme to ko toon o adi janggude koto ceerno Yorobal no gandirɗon ni o woni on hitande taw on wona jiyowo kono kanko ɗo wi ɗum hay gueƴe jamma nde nattata o kanko Sidil Haji Hammat Saïd eyyi nde o immi ɗon o yeehi Cilon ɗone kadi o woni ɗon neɗɗo ko walaɗo ɓeɗo foof janggannoɓe toon ɓe o wondunoɓe ina qirli ɗum ina gandi ɗum min goɗɗo no wiye Abou Siwali o jeeya ko pete hedde Galoya Abou Siwali meeɗi kam wiide Sharif Mouhammad Saïd e ceerno Hammadi Sissoko mo Misra oɗo ko kañum rondotono bagage ceerno Hamme so tawi ceerno Hamme ara sintu bamamɓe ñande wotere o ari ha fandi wuuro ngo ɓe juuli ɗon gueeƴe kamɓe ɓe calmini ɓe juuli gueeƴe tan kanko ceerno Hammadi o lelti o ɗaani ceerno Hamme ari ha yettanimo tappi koyngal makko wima ummo salligoɗa annene ndewa Allah wona waktu o tan a waɗat pawe ma mbaɗa nafilaji ma ceerno Hammadi wimo ɗum mi ɗaccirima ɗum an kala ñande mayɗen yawmal qiyamati mi jagga e wutte ma a ɓoccittako holko jaabi ceerno Hammadi o wi ɗum ko mbiɗa ɗo ko wona e am woni koye Mouhammadam ay o wi ko Mouhammadam koto Mouhammadi aɗa andi noon o kam yonama mo hawama mo saabu ceerno Hamme Diaty e hoore mum noddannoma lewru koto ka wiya naafil ɗum ƴew tan ɗum de almudo o naafi e ceerno ko mbiɗa noon almudo holno wayata e ceerno mum no satti
sabu ko ɓe gadi wiide fof ɓe mbi almudo wayata e ceerno mum ko hono no maayiɗo leliɗo e hakkude lootoɓe ɗum to ɓe mbahlitide fof ko toon mbahlitirte ko ɗum waɗi kamɓe moƴƴuɓe Allah ɓe waliyaɓe Allah ɓe ko wayno Sidil Haji Hammat Saïd en ɓe jarribotono yimɓe daiman ɓe jarribo ɗum ha joomum ɗeɓa wadde fisali ayi ko ɗum mbimi wande kanko ceerno Hamme o waddini e Sidil Haji Hammat Saïd o yehoyi Kolda to musidɗo makko o ceerno Oumar Touré kono hade o yiide on taw o yii ceerno Ahmadou Baro ari ɗon kañumne kadi ko jamiraɗo yo ar yiida e makko on nde yiimo nde habrimo yaagol to Seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu kanko Sidil Haji Hammat Saïd radiyallahu taala anhu o wi kam tokora nde ceerno Baro min jiidi tawmomi e demal galle he o naatani galle o ko jemma o yetti gummitimi to jama tan jiimomi tan no o wayi tan no wayi garɗude e no jogori hayba e mirin mbimi kafam ɗe yo gadde ɗon mi yarda e makko kafe ɗe gadda ɗon woni Kolda de kanko Sidil Haji Hammat Saïd radiyallahu taala anhu o wi on yaltini deftere Jawahiral Ma'ani tottimo wimo ɗaali ana en ɗum ɗo ƴeew ɗum de o ɗaali ɗon no kanko omo jannguno fof fannuji ɗi nde o ɗaali fof ceerno Baro wiyamo darode seeɗa a faami ko woni ɗon o wi ami faami kay ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɗum ɗo ko ɗum ɗo ceerno Ahmadou Baro Diallo wiyamo ala ɗum woni ɗon de firtanamo ko woni ɗon ko kanko de haalantami kanko Sidil Haji Hammat Saïd o wi tokora haadam sertude e makko taw mi wonti almudo makko laaɓɗo kanko kadi wi kam ɓe goni ɗon e suudu balɗe 7 kanko Sidil Haji Hammat Saïd haalantami ɗum to galle Bayla o wi suudu ndu sokaka uddaka kono so ɓe naati suudu ndu kamɓe ɗiɗo tan hay goto natata suudu ndu haaɓe jalta ɗum kadi ko dokke Allah wonɗon ɗum waɗi wiyde Sidil Hadji Ali radiyallahu taala anhu on wimi miɗo sakkotono miɗo waɗanno sadaka yo Allah addanam oɗo jeeyaɗo Allah ko o wonno kono wona ɗum jinmi haalde koko namdiɗa ko sabu kamɓe enen Pulaar wiyata wayruɓe ɗiɗo potani rendude tande wotere tafirde wotere in soɓe pottani soɓe potti oyo wona bifo o jeyge oyo wiyata yo jamdi oyo wona piyowo ɗum waɗi kamɓe ɗon ɗum tata fof ɓe jingodiri e makko goto fof itti ko heewi waɗi e makko ɗum miɗo waɗi hen yimre boom miɗo haala hen wonde to ceerno Hamme o heeɓi toon hadara haqiqa o heeɓi to hadara to ceerno Ahmadou Baro hadara tarqiya ngabbinede o heeɓi to Sidil Hadji Ali radiyallahu taala anhu hadara nehede faade e tagore nde koni Allah wannomo kanko eywa ko heddi noon ko almudo o e hoore mum so tawino kadi woni omo darda ceerno o hono no hoore makko ni tawata ko o juumi ko ɗum waɗi e Sidil Haji Ali radiyallahu taala anhu e ceerno Aliyu bun Ismail meeɗi wiide Mouhamadou bun Ibrahima ngal ɗo dental somiɗo yaha holto ɗaccanmi ngal o wi kala ne jannginoyɗa almuɓe hañane en goto wima an kam beele a meeɗa janfade ceerno ma o wi ɗaccir on dental ngal o wi ɓe goni ɗon noon dumunna ceerno Aliyu bun Ismaila itti mbuuɗu tottimo yo sodano e puccu mum ngu gawri kanko ne o ƴetti mbuuɗu ngu o wi ñande fof miɗo sodano nguɗo puccu gawri hande miɗo komi tuuyaɗo kosam hande puccu ngu ñamata gawri minnene codoyanmi ɗum ko kosam mi yara o wi ɗo gasdi konngol ɗo tan gonɗi gari e makko o leeli e dow muddo he ngo ɓettoyanno ngo o ceerno Aliyu bun Ismaila ari ha yettanimo tappimo findinimo kanko Sidil Haji Ali radiyallahu taala anhu o wi mbuuɗu am ngu woto sippoye ɗum kosam soodo e gawri dokka puccu ni Sidil Hadji Ali o wi Sidil Hadji Ali joni noon komi duwantoɗo on ɓe ɗaccitama
almuɓe heewɓe on sanga ɗon ɓe mbi an oɗo ɓooyani ɗo aɗa ɗaccitamo minen miɗen ɗo woni ɗo duuɓi kala a accitani min ken aliyu woni ismaila wiɓe oɗo nde arata taw lahal makko koko heewi ha gasi ɗum noon de kadi en gandi wona jangde nde woni kewgol ngol ko ɓerde nde loowete wallahi hikma kanko alhaji hamad saïd radiallahu taala anhu hakke ko yiɗi ɓe o ƴetti ɓesgu o huufi ɗum kuufagol tiidgol o ƴefti ceerno abdourahim talla o ɓallini ɗum hoore makko o ƴefti ceerno mouhamadoul mansour baro radiallahu taala anhu ɓallini hoore makko o ƴefti ceerno men ceerno ousmane thiam e ceerno bachirou o ɓallini ɓe hoore makko o tawi jin noon amadou sambalo kanko sijil haji hamad saïd adanɗe madina sintiane ko kanko tigui peesanno guerte ko kanko windanno nde yeehi ha woni dumunna seeɗa o totti alhaji ousmane thiam yo won bindowo on kadi nde yeehi ha dental ngal teddi totti hen ceerno baba galle thiam yo won bindowo ayi ɓeɗo joni mo yi foof cikkata ko oɗo ɓuuri yidde oya o jaggi ɓe o hollodiri ɓe wonde kamɓe koɓe neɗɗo goto ɗum waɗi o meeɗi wiide ceerno mouhamadoul mansour baro radiallahu taala anhu miñe en ɓe woto woppuɓe miñe en ɓe woto woppuɓe ɗum waɗi nde o jaggiɓe o addiɓe to makko o holliɓe ko kanko woni ɓen goni kanko kamɓene kadi ɓe naniri noon ɓe jaɓiri noon ɓe goniri noon ɓe meeɗi tawede Dakar o noddi min e ceerno ibnu oumar ceerno men ceerno ibnu oumar ko minen ɓurno ɗon famɗude duuɓi minen capanɗe jeeɗiɗo o wi onon fof mi ardini on hannde ɗum noon ceerno cheikh oumar na heen e ceerno aliou thiam toggiri yero nan ɗon ceerno babagalle thiam salamatu nan ɗon e ceerno abdoullahi thiam en ha yettino ceerno babacar baro en ceerno hamdoul mansour baro en ceerno aliou baro en minen fof nomin ponno waɗi noon ha yetti e ceerno abdourahim tall iya yani kono waɗi o wi mi jillodirat on hay tawa gasko wawa serdude on bomno mbawdi ɗon hankkadi ko ɗum woni ngal ɗo jillodiral hankkadi o jillidiri ɗum fof waɗi ɗum tamande wotere way noon sa aɗa yiiɗi famde ɗum sa memi goto e mabɓe tan ɓe yafo amin miɓe ko tiiɗoye foof machallah tabarakallah eɓe jaggodiri eɓe jiɗodiri eɓe timmodiri goto fof goto mbiyata ɓuuri horsinde goɗɗo on goto fof no waɗi to hoore mum oɗo ko ɓi ceerno am oɗo ko ceerno am oɗo ko ceerno am ɗum waɗi ɓe kawri so woni sima mawninkinari tan Allah walla ɗum patinorade daka o ɗum waɗi so tawi wayini e so yimɓe jooɗima mbaɗi wasifa ha gasni ɓe pawata hankkadi ko ceerno soppana en laawol ngol ha yaaja ha ɓerɗe ɗe daña no miijori e ko haalete ko ha ko jogori waɗede ko wawa ñiibde e ɓerɗe ɗe ɗum waɗi so tawi banda ceerno o adima ha gasi alqur'ana ara so alqur'ana one kadi ari ha gasi on saga e okketeɓe laawol cheikhna ahmad tidiani ngara so ɓen ɗon ne gari gasi eywa joom inɗe en ɓe ngara hay ɗum ɗo min e hooram miɗo yiɗanno heen goɗɗum ustane ceerno hono no kumgol dewle ɗe ustira to makko ni ɗum ɗon kadi wooda heeɗɓe heen so tawi ɓe keeɓino jooni ɓe ustana ceerno jonde juutnde nde on sanga noon e so tawi woni ceerno naatoyi joom inɗe en ɓe jokka inɗe mumen walla so ɗum ala inne toon to Madina sabu barke ceerno o kam o ɓalwani o ranwani o wona ñalawma wona jamma fof ko omo huuɓi fof walillahi alhamdu kanko ceerno sirru daka ko wiyete sirru daka ko ɗum woni sirru mo gadinoɗen haalde o sirru l'islam sirru sunna e sirru tijaniya sa ƴeewi ɗum ɗon joni e so tawi neɗɗo hollama ɗum ɗo tabiti hen ñiiɓi hen kala hitande o yiɗat o ara o arda e neɗɗo makko goɗɗo ɓeydo ɗum woni nde ɗo ɓeydare nde jiiɗon sirru ne kadi ko wiyete sirru ko anduɓe ɓe mbi wa sirru indiya fi beytin lahu hulukon gadda a miftahuhu wal baytu maftumu
sirru jogaɗo ɗon o ina soka caabiji mum majji holɗum ko almudo haqiqa jananaɗo haqiqa almudagal mum mo yetti tan wawata andude ɗum wawata famde ɗum e wonno almuɗo ina ɓurdi ɓe pondirani ɗum waɗi ɓe ina gandi ɗum ina gandi sirru o ɗum woni ko sakkitte joni o salatul fatiha mo kalɗen e o sayfijo mo kalɗen e ɗiɗo hisbul bahri mo kaleten e ko ene ilahana en ɗum ɗo foof ceerno ene yamiranno ɗum omo andi du'a o foof ina woodi ko nafata wonɗo foti hedde so tawi ko fitinaji kula omo adda hisbul bahri so tawine kadi ko dañde hunde ha yondino hen omo adna en ilahana antal muhaddid ɗeɗo gueɗe so tawi ɗe mbaɗama sirru ɓurani ɗum sirru ko ɗon tan wawi hadde ɗum woni sirru dentangal ɗum woni sirru daka o ɗum ko noon wayi to bange on ɗon bange e jillu makko ngu ko kanko tawoyannoɓe joni noon ɗo ko kamɓe tawatamo ɗum waɗi daka o hen sahaji waɗete no hen sahaji wasa wadde kono noon waɗanno seeɗa taw hewani no fewi yimɓe kewani fuɗɗi hewde tigui tigui en 1962 to Bustanto nokku biyeteɗo Bustanto hedde bande Pakkato kadi e ɓe o yiyannoɓe foof so ɗum ɗon waɗama tan o yiyat ɓurɓe noon gara saabu wonto ronkanno yettade ɓen kañumen gara ɗum waɗi Allah ɓeydiri noon daka o ko ɗum waɗi e gandu men goto ganduɗo dental ngal tigui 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 wi e so yehino kanko ceerno o tawoyi yimɓe ɓe ko ɓen dañatno e baraji ko so kamɓe ɓe gari ɗo baraji mabɓe soweta ko ɓuuri ɗum ɗum noon ko ceerno amen wimi ni ceerno Ahmed Tidiane Fass kanko wi ɗum ɗum waɗi kadi en gandi daka o ko ɗen cowani waɗi toon ɗen cowani waɗi toon ɗum waɗi mbiɗa addi ɗo kayitaji na wanno kabaru dakaji ɗi mo lahaza mo jinnomi leƴƴoɗon ɗo leƴƴande nde catoɗon ɗum ƴeewon ɗum daka ayno mawdi no mbimami nane ni ɓe mbi ko 70 kono on ko 69 wonno caggal mum ko lebbi ɗiɗi walla tati fawti hen juma ka dida 69 wonani yontede janvier dari ɓe 70 ɓe mbatti ɗum ɓe 70 e ɗum ɗon kadi ƴeewon ɗum no moƴƴi e tabittinon ɗum jaltinen ko moƴƴi ene foti kadi taskoɗen guure ceerno ɗe sincinoɗe holɗe o adi sincude holnde o adi sincude gandirɗon ni gila ayno mawde nde ɗo sincanno ɗum ko ceerno haadi on ko ɓi ceerno Alpha Ahmad Dina o sinci kadi waɗi atullahi o sincanno ɗum ko ceerno Mazouz Mbaalo o sinci e ɗaybatu ɗo o sincani ɗum ko ceerno Mamadou Almoudou on woni ɗon duuɓi no gase goo nde yeehi ceerno Moussa lomti ɗum ɗon duuɓi jeeɗiɗi on nde yeehi ceerno Sada lomti ɗum ɗon on noon ko ɓiɓɓe mum goni ɗon ha hande caggal muɗum o sinci Misira gila e ɓeɗana mbiyama 49 ɓeɗana mbiyama 48 kono ina anda ko soppoygol ngol taw tabitani saabu ceerno Hammadi wondi e makko Madina ɗo duuɓi jeetati ɗum waɗi Misra e Darul Hijrati koɓe giƴiraɓe ko 1950 woni cincugol haqiqa ngol to noon soppere nde noon ina waɗanno soppe fewne wona e sippirede ha laaɓa ko ɗum waɗi Darul Hijrati tuggude suudu Sarif Alassane ɗo wonnoɗo ha ɗo Madina suudu ceerno Alhaji Hamad Saïd wonnoɗo huuɗo ɗo ndun kadi suudu makko ha suudu ceerno Hammadi ɗo ina fotno taw ina foti ɗum fof koye kawasaji Allah jeeya Fass Gounass sincida koye ayno mawdi ceerno Ahmad Taifa ɓon fof ko 1957 en 57 ɗen ɗo ɗiɗini kadi cinca eyi o jaaron ni tan ha gandon wuuro fof no cinca e cincanano ɗum hol gonnoɗo gonga machallah kanko ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba radiallahu taala anhu 1936 woni yaltude makko e aduna
mi wimanane kanko o anda to ñangue o anda ñoore o anda hay hunde so wona peewal tan nde o ɓiɗo madina ɗo o nawa ko banaji ceerno abdourahmani banaji toon o janggi o woodi ni ɓe o nawdano toon hewɓe dogi kanko o meeɗa yarde caggal nde o artinde kadi ceerno jaggimo wimo weddimamo e guese ɗe yo heddo e guese he yo heddo e nayi he yo heddo kala ko toppitte kanko ceerno beele o huccita e tagore ɗe kono ina jeeya eko hawni kala ceerno ɗo huccinimo kanko ceerno men oɗo joguino nden ko moto omo yaa ɗum hay weele o yaari ɗum hay weele omo andi hay oto so tawi diiri ɗo omo andi ko woni ella e mum so tawi ne waɗi ella kala ɗo ceerno wannomo e hendunomo so o yeehi ceerno so woni dumum ne yeehi ƴewtoyima ɗum taw ɓernde mum ɓuuɓa ha kañum e hoore mum duwanomo ne kadi ko ɗum waɗi kanko o meeɗa andude ko moƴƴani koko moƴƴi tan o andi e neware e yankinkinare e o wonani kadi ceerno almudo maccuɗo ɗum waɗi hande ɓiɓɓe ɓene kadi e enen foof gonɗen almuɓe gonɗen maccuɓe gollugol ngol ko golle makko kanko tigi e hoore makko ko o gollani hoore makko saabu so wona ɗum ene wawi ceerno waɗa ɗum e makko rufa kono nde wonno Allah no hokkimo malu e maldede Allah waɗi mo ni no waɗi mo ɗo ni minen nde min jiimo nde no min jiirimo ni gila Allah addi min minen komin sukaɓe min jiimo yeeso woto o jogui ko peewal gotal ɗum waɗi mi meeɗi tawde sukaɓe makko ɓe abissam wona mbimi ceerno ɓeɗo sukaɓe ɗe ina pamɗani nokku o wi ceerno Mamadou Saïd ɗaccuɓe toon ayi fibde makko nde no wayi no wanno ngatoji no wanno tampireji heegueji kono nde wonno omo yiɗaniɓe ko yiɗanno hoore makko ko o wi ɗaccuɓe toon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗon ne kadi e ngoɗo sugu ko tawi Daka waɗi banggueji kewɗi ene yiilo ha artoy ɗo wiye jiiti nokku o holko mbawɗa artande min hen a namdima ko mawni kanko Sidi Hasama Saïd o meeɗi nande a nani ɗum o wi hakkude haare nde ɗo e haare nde ɗo e haare nde ɗo fof ko jama o tuggude ɗo kadi ha to mayoto ko hono noon ko ɗum waɗi so dañama barage waɗama ɗo joni cangle ɗiɗi garat ko jiiɗa ɗana towi ko almuɓe towɓe ɓe filtata ko mande muɗum to lesto ko almuɓe lesɗo ɓe beele ɓe ngabbine to dow ɓe jaaha ɗo leydi ni firi hoore mum jangguini yimɓeɓe hoore mum ɗum waɗi nokku o no wayi ɗo joni ni ko holluma ɗon ko kala teskotoɗo ina andi ɗum meeɗi yiide bañowo goto wi kam Cheikh Mouhamadou Saïd a yi o Daka ɗo waɗa ɗo jamanuji adan tawa lenngeyel ɗon suwa sinkede ɗiɗo nokkuji fof hoɗaka ɗo fof hoɗanoka ko ladde meɗen o wi ɗo ceerno joɗotoɗo jaati nde nande nde yiiɗa o wi kala kullel aranno ɗon subaka law so woni ɗon ha beetawe tan yaha ɗi caako ndekete ɗen kulle garannoɗe ɗon koɗe kollanoɗe ɗum ɗo tawde wona wonde ko ñallal gotal ɗe garata ɗe jaaha ala ko noon tan wonirno ha ñiiɓiɗe ko ɗon dan wañoɓeɓe tawnoɓe ɗon tawnoɗe ɗo kulle ndekete ko ɗum ɗo firtan ko ɗum waɗi eɗen jettiri Allah e nokku o ina wayno ko hedde 73 ɗo arta haqiqa ɗum waɗi yitere nde wulanno ndiyam ina yaltina ndiyam Daka o fof yara hen defa hen looto hen yitere nde tawa gasani nde ɓe mbi joni noon en poti addude otoji seterne ndiyam ara ndiyam robine ɗam ɓuuri moƴƴude ɓuuri laaɓde ceerno radiallahu taala anu o wi kala ɗe gadduɗon ɗiɗo ɗiɗo yurmede Allah yahata ayinde setternaji ɗi puɗɗi arde yitere nde ɓe yeehi lawol mum kanko ceerno ko Allah haalnannomo ɗiɗo kombuɗi cuuɗi ɗum kadi koye sirru dental he jeeya koye sirru Daka he jeeya ko heddiɓe wasiyo
machallah tinnare ne jogiɗen nde alhamdulillahi rabbil alamin ɓeyde mbasiyotoɓe ɓeyde tinnade wasiyade wonde jeeten ko sukaɓe men ɓe kala ɗo ceerno wanno ene waɗirno e diidol ngol o wanno ndewen en ngol woto en oño woto en ɗaccit en jiino fuɗɗo en jii hannde no wayi en nganndi wonaa golle men ko golle Allah ɗum waɗi holɗum gollowo o ko on woni beltanaaɗo heen yo Allah wallu en nande ɗum ɗo faamde ɗum ɗo e rewde ɗum ɗo e barke makko kanko ceerno men oɗo radiyallahu taala